yamde sappo e tati hiɓɓere yoni Conakry kame wakkati windere ko jamdi gotiri fawi hen to Garwa rewo Cameroun. Oumar Mamadou Sow e toɓɓe mawɗi kabruji hakkude ñalawma ɗi Liberia Jewel Award Taylor nangamo o gonnoɗo cukko hoorejo kiɗɗo leydi ndi ana udda kaso hade ñawre makko uddiddi ombo tuma jeeyede e gomo yeeyow drogue e nder Liberia kame leydi janani omo nangida e yimɓe tato jananɓe. To Zamboy kerol hakkude Centrafrique e Cameroun oɗon gandi ko sunare mawde e woni toon gila talata he canki caggal mabugol o girɗi kanŋi mayɓe hen ɓe ɓuuri temedere jiilaw ngoyni jokki gam yitude woɓɓe ma en keɗo seedi tande maire mbo commune mbo Garwa e nder kabruji ɗi ɗum ko hade men yaadi to leydi Guinée toni oɗon gandi ko hande waɗi hitande hiɓɓere ko dillere leydi watno to men yah legal wiite noon e nder Conakry lamorde nde ha yimɓe 19 pittali mumen keddinoma hen ha hande noon ɓen honnoɓe toon kono kadi e datnoɓe hen ɓe eɓe jokki namnade yoɓe dokki koɗorɗe walla ɓe jamire ɓe dutto e galleji mabɓe ɗin men keɗo e rango mabɓe. Tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde dari duniyaaru on calminama kabruji men hakkude ñalawma Liberia Jewel Award Taylor o de o nangamo ko gonnoɗo cukko hoorejo leydi ndi tawi kay ombo udda yewdo saha kaso hade ñawre makko uddiddi ombo tuma noon jeeyede e goomu yeeyow drogue e nder Liberia kame leydi janani ko ɗum nantini talkuru jagorgal kalfinigal sari e Liberia Jewel Award Taylor nangidama kadi e yimɓe tato woɓɓe iwɓe e leydi janani Minati Diallo ina fammina en ɗum. e talkurunu jagorgal kalfinanga sari e Liberia yaltini kenyan nantini Jewel Award Taylor nangama e nokko jipporɗo laaɗe Monrovia lamorgo leydi ndi ɗum saha nde o annino yaltude e nder Liberia caggal ɗum o gonnoɗo jokko George Weah horejo kiɗɗo leydi ndi nawama e suuri polisiru gam landede ko on alhaali woni ko o nanga e dow tuume waddude drogue yeeyude walla sotude on drogue e nder Liberia e leydi jananɗe no walda e saria jagorgal kalfinangal saria Liberia holliti Jewel Taylor nangidama e yimɓe taton woɓɓe jeeyaɓe e leyɗe jananɗe ɗiɗon ɓe ko croisinaɓe kañum e Ukraine goto ɓen fof ko ɗen tuume pawa e mabɓe tefoore tewtugol e yimɓe woɓɓe tuumaɓe gollidinde e mabɓe ana jokki e wi talkuru ndu o debbo Jewel Award Taylor ko neɗɗo joguiɗo darde e nder Liberia o woni no sénateur jo ardinoɗo suudu banque mawndu leydi ndi kanko dun wonno debbo Charles Taylor horejo kiɗɗo Liberia ɗum fof fade makko laatade jokko horejo kiɗɗo leydi ndi George Weah ndu nangurɓe yimɓe waɗi balɗe seeɗan caggal nde horejo leydi ndi suuɓi ardiɗo keso ngomu halfinago haɓude drogue e nder Liberia ɗum caggal nde Joseph Boakai horejo Liberia nantino ɓamampeje kanɗe fof gam haɓude drogue e nder leydi ndi miccintinde e ɗi lebbi cakkitiɗe fof tonuji kewɗi drogue nangama e nder leydi ndi. Minati Diallo